Bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jaydeli moɗon weltare tan min dañi huccide moɗon oɗo subaka altine hande ko wiide won tan on calminama inde on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol goto foof salminama juurama wertama juuɗe gam dañde duwaw ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye debbo pullo a salminama a weltanama kadi a wiyama mbar ko jaam joguima holno 8 mars o way hanki 8 mars o yeewi seeɗa tan yeewi waɗɗum mato hawri koye weekend ɗum waɗi noon hawri koye weekend te galle woni fonno dillude kono galle o dillani dillani alay sago yimɓe dogat ɗo dimanche goto foof dogat acca galle aɗa andi dimanche ne hamni ɗum noon mi salmitimama kadi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe wonɓe e nder ha e caggal leydi Sénégal kono Aissata ha tengti kadi e rewɓe huccitoɓe meɗen kala subaka ina daara en e rewɓe kadi ɓe gollotoɗen ɗo henna aɗa andi ko ñalawma mo ganduɗa totta ko rewɓe aduna foof ina keewi noon so o ñalawma ari jotto jewtiday ko e projet ji mumen eko way noon saabu wona dille tan Amadou foti wonde e mumbayuji tigui ko noon foti wonde kadi si kelami mbeɗa andi won dente baɗaɗe ha keewi eko yewti on ɗon fanɗu noon tigui wadde en garta soday ko ɓuuri tengtude hande Aissata en garate programme ɗemɗo yonde seeɗa machallah caggal roɓino jayndeji garten ko hen taw kanƴe jayde ɗi no wayno ko ɓuuri hen ko mantinade ko wargo suka debbo mo ganduɗa ne wiye Mariame Diagne Faye mo ganduɗa wargo muɗum ne ɓuuri artude e jayde ɗi kono kadi caggal muɗum ma en gar tigui e ruttude teddugal rewɓe ganduɗa ɓe ko rewɓe mantiniɓe waɗoɓe golle paydinde ɗo e nder haalirde nde e nder mbiyen aya o ma en jettuɓe kamɓe kala ma en guinnuɓe kadi so Allah lamɗo jaaɓi kona ɗum ko so en gummima ɗon ma en jaa ha toon to juma Oumar en woni juma Cheikh Oumar gonɗo e Dakar eɗen gandi ɓe goni koye fuɗɗade golle pewnirgol on ɗon juma ɗum ɗon noon ko ɗum hen ɓuuri tengtude hande e oɗo subaka noon tigui o barɗo Marème kam teddinani debbo Amadou wadde en batta sona udditirde la tribune ko noon tigui nden ɗon jaydi wi ko won debbo goto wara toon to Thiès ko noonne kadi woɗɓeɓe kañumenne kadi cankima hakkude Fatick e Kaolack saabi noon jayde wi tan ko 8 mars mo ganduɗa o kay ko 8 mars ɓurɗo hewde tigui wargoji tawi kadi ko rewɓe ɗum ɗon noon jayde ne arta tan oɗo debbo biteɗo Mariame Diagne kanko tigui o heeɓi ko tolni e juwanɗe kewɗe ummorade tigui e neɗɗo mo ganduɗa o kay ko kañum tigui warimo on ɗon noon ko gondiɗo makko ene weeri jayde nde hollitama noon jayde ne arta yimɓe rewɓe nayo woɗɓe kañumenne kadi canki e dow accident toon to Fatick noon tigui Amadou caggal la tribune ko jayde enquête tigui nden ɗon jayde no wayno arti koye wargo mo ganduɗa o ko Mariame Diagne Faye ɗum ɗon noon jayde wi tan ha joni ko mette kamniɗe ha ɓurti ɗum ɗon noon jayde wi tan ngoɗo wargo kay ne wayno jeeyi sababu muɗum walla mbiyen tekkirodi tigui ko haalisa tawi noon on ɗon debbo kay ko étudiante no jayde wiiri wargo makko noon addi ha joni konnguɗi kewɗi ko noonne kadi on ɗon suka debbo mo ganduɗa koko wara haade mum noon warede hollitama wonde kanko e gorko foof ɓe joƴinino ko wiyete ko hono plainte ko adi kay hono oɗo tana ina waɗa yummam onon suka debbo noon suuti hen konnguɗi so wiide wonde kay oɗo barɗo ɓiyum ne wayno wona tigui ngol woni lawol gotol ɗin konnguɗi jajji ne tawe e nder jayde enquête libération nden ɗon jayde ko hen tigui arti nde wi ko toon to Thiès Assane Gueye ina wayno tigui wondino ma war omo ganduɗa ko Mariame Diagne ɗum ɗon noon so tawi on ɗon kay heddaki tan e juuɗe makko walla mbiyen so tawi ina jokki ha joni e yaltidde e goɗɗo musidɓeɓe jaafo e konnguɗi saabi noon jayde wi tan oɗo saaha kay ko konnguɗi ganduɗa ɗi ko dognoji ɓernde kame fittandu woni ko mo ganduɗa ko Assane Gueye wukkiti e yesso ɓe ganduɗa ɓe ko ñawoɓeɓe konnguɗi makko jaaji ne tawe e nder nde jayde witende libération les échos jayde nden ɗon kañumne kadi ne arti on ɗon fannu kono kadi e toɓɓere wonde en garat e wargo mo ganduɗa ko Mariame Diagne jayde wi noon ko tigui warama tawi noon warimo ko gonnoɗo tigui hono jaadiɗo makko woni tan omo ganduɗa ko biteɗo Assane on ɗon ɗum ɗon jayde kadi addi hen konnguɗi jaaji kono kadi jayde arti e goɗɗum ha hande ko viol manam tan ko yande neɗɗo
hutto kadi no wayno waɗa ɗum ko yewti ko e reedu ɗum ɗon woni ko jayande o saha hande arte ko guddi ganduɗa ɗi ina pawa e dow hoore mo ganduɗa ko Diop tawi noon ko Mamadou Diop tigui kam ardi hono gollorgal bitegal ISEC ɗum ɗon noon jayande wi ko jaggama tawi noon ko police tigui jagguimo ko noon kadi enquête nana tigui fawa e dow ko ganduɗa ko woni nana tiiɗi mbiyen e dow mo ganduɗa ko duuɓi gonga e gonga biteɗo Dieyla woni ha joni on ɗon suka debbo mo ganduɗa ko Kolda najo tawi noon ko biyaɗo ina wondi e ndun ɗon reedu tawi waɗi ɗum ko biteɗo Mamadou Diop gardiɗo gollorgal bitegal ISEC. jayde las quotidien koye on ɗon alhaali arti ko alhaali Mamadou Diop e Dieyna Balde ɗum ɗon noon jayde wi tan ko scandale mo ganduɗa o kay oɗo saha hande ina heewi ha joni konnguli kam e sifaji muɗum ɗum ɗon noon kanko Diop ISEC oɗo saha omo tigui mofta toon to commissariat ko noonne kadi o to ha joni kadi o waɗama ko witi koye convoqué ko manam o hokkama kadi ha joni wiyama yo ar gam hutodirde e ñawoɓe lawol gongol ko noonne kadi jayde arti hen tawi noon konnguli ɗi kala ina tawe e nder jayde las quotidien egal las jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias kañum arti koye haare gam haɓade o rafi biteɗo coronavirus ɗo e leydi men Sénégal jayde noon suuɓi ene wayno ko yillade yoga e diwonuji so beele kay ƴeewe faami holko ganduɗa ko woni dispositif manam tan hol kaɓirɗe e gollorɗe kay pawaɗe gam haɓade oɗo rafi e nder diwonuji Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi tan ɓe ɓettitaw ko ɓeɓe ganduɗa ɓe ko personnel médical woni tan wonɓe tigui haɓade on ɗon rafi tawi ko safroɓe ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha ko ɓen ɗon ɓe ngala ɗen kaɓorɗe ko noonne kadi ɓe keblaka e fannu o kono kadi nde arti hay kay neɗɗo goto teskaka ina wondi e o coronavirus e oɗo weekend mo jawtuɗen ko noonne kadi oɗo saaha won kay tumaɗo ina wondi e on ɗon rafi toon to hôpital mo Thiès hayso tawi soit taw tengtinede konone kadi jayde arti e ko yewti ko e alhaali Mamadou Diop e Dieyna Balde ɗum ɗon noon jayde wi tan ko alhaali mabɓe kay o saaha nana e commissariat walla mbiyeni affaire morphe foof noon ene tawe e jayde witende l'observateur. Dakar Times nden ɗon jayde no wayno wayli sawru mbaggu nde ari ko e MFDC ɗum ɗon noon ko mouvement mo ganduɗa ina tawe toon to diwan mbo Casamance ɗum noon jayde wi tan ko on ɗon mouvement de o saaha hande koko foola to banggue tawi noon fooliɓe ko armée leydi Sénégal ko noonne kadi biteɗo Salif Sadio woni gardiɗoɓe oɗo saaha jaaɓi tigui ina wayno yewtidde ko noonne kadi e maslodirde mo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ɗum ɗon noon kanko horeji leydi ndi e wiide jayde oɗo saaha tan o gagnima tigui walla mbiyano fooli e harde ganduɗa nde ko gam yo jaam attu toon to Casamance hay sinno tawi noon no jayde weeri nden ɗon haade foolama tawi hay toɓɓere ƴiyam wotere rufani ɗum noon armée leydi Sénégal oɗo saaha kay no weeri jayde tengtini kono kadi moƴƴini ko yetti ko on ɗon mission gam tigui haɓade waɗa boniyankoɓe noddirteɓe le mouvement des forces démocratiques de Casamance woni MFDC e wiide jayde ko ngoni muɗum jaaƴine tawe e hello jeeɗiɗi e jayde e Dakar Times jayde coftal ɓalli walla mbiyen stade ko ɗon uddata robino men jayde jeehoɗo subaka hande jayde ne wayno arti ko e Liverpool ɗum ɗon noon ko oɗo kipp mo ganduɗa hande tolnima e manam potiri kewɗe tawi kay foolaka toon to Anfield woni e dingaral mabɓe saabi noon jayde wi tan ko ɗin ɗon mbiyen jour uji boɗeji kay oɗo saaha kepti polgu e ballal Sadio Mané kanko Sadio Mané ni oɗo saaha omo yaara e passe uji jeeɗiɗi biteɗi les passes décisive kono ne kadi o marqué ko tolni e 14 but e ko yewti e oɗo saison jayde ne arta hen ko ɓuuri yaade kono kadi Aissata baroɗe teddugal leydi men Sénégal to banggue rewɓe e yewti e tournoi IFOA A zone A mbiyen ɓe noon ne wayni kañumen tigui mbaɗi 8 mars munen no hannirta ni sababude ƴettude kuberi e on ɗon tournoi tawi ɓe pooli ko dowla Mali loggol gotol e Ndiga machallah waɗi fayida huɗo hanki rewɓe ɓe kolliti koye mumen wadde no fewi ɓe kolliti no fewi noon tigui awɗo wadde en mbatta saɗa arde ko gadɗa ko kañum woni gueɗe rendo walla mbiyen fait divers hande noon gueɗe rendo amen ko tan payeten ko ɗo mo ganduɗa kañum woni jumamo Cheikh Oumar mo ganduɗa kañum woni walla mbiyen aɗa andi min noon mi wawa wiide Cheikh Oumar tawa mi yani kodda Adama Aissé Elimane Siré Samba Demba Ali Mokhtar ɗon payeten juma mo ganduɗa
ina foti fewnditede Amadou ɗum noon Piindi TV yettoynomo toon tigi Piindi TV e équipe muɗum timmuɗo ɗum ɗon noon on ɗon jumani Aissata ne wayno uddi dami muɗum guila ñande jeegom lewru mars e woni ndiro lewru ndu gonɗen tawi noon ko juma Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall gonɗo ɗo tigui e Dakar ɗum noon wuddama tawi noon sababu o ko fuɗɗade golle pewnirgol on ɗon juma khalifa o noon ƴetti hen pellite kewɗe tawi noon ko haaɓe almuɓe ganduɗa mbasa kay dañde caɗele e ko yetti ko e hadratul juma woni tan firti ko waɗe ɗum nokkuji goɗɗi ɗum ɗon noon ɓe gaddi hen konnguɗi kewɗi ko noonne kadi ha tengti e joguiɗo konngol khalifa o wiyete ko ceerno Macky Tall en kettotomo ƴetti haala makko ko Omar Mamadou Sow e ballal Mansour Sow. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. bandiraɓe julɓe caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e yamirore ceerno madani mo ganduɗa kanko woni khalifa ceerno Muntaga kadi woni khadimul hadratil umariya e yamirore makko eɗen kaala ko fate e juma Cheikh Oumar Al Foutiyou omo teddinir mon wonde hande caggal hadratul jumat eɗen gegga faade to résidence to joni so hande ɓenni kala julɗele amen tengti hen julde juma e hadratul juma wattete ko to résidence Cheikh Oumar Al Foutiyou gonɗo e nder rawda Alaji Seydou Nouro eyyi ɗum ne ko heblanade liggey juma mo ganduɗa ma won joni hitande ɗum na haale donc pour heblanade fuɗɗode liggey juma o en pelliti eggude faade to résidence to so hande ɓenni so hadratul jumat hande ɓenni donc kala dewe men Allah joni ko to résidence to ɗum watte inchallah en ñaago Allah noon yalla tawnu en liggey juma o gasa e jaam e ɓoyen hen rewde Allah e taniraɓe men taniraɓe e ɗum foof ko barke ceerno Muntaga e barke Cheikh Oumar Al Foutiyou eyyi ɗum tan wonno konnguli dabɓi ɗi ceerno madani yinno teddinirde on wonde en geggi en payi to résidence to pour julgol juma e hadratul juma so hadra juma hande ɓenni hande aljuma jeegom lewru mars so ɓenni hande donc aljuma garoyowo koto résidence to yimɓe juulat juma kadi toon watte hadratul juma eyyi omo duwono noon bandiraɓe foof omo duwono wuuro ngo omo duwono leydi ndi omo duwono leyɗele julɓe foof omo duwono aduna o foof e ñabbuji garɗi ɗi yallah hannu ɗum ɗo e yallah waɗa hen chifa yallah waɗan en jaam yallah waɗa jaam e leydi Sénégal on jarama. ko noon tigui ko ɗum ɗo wonno ne wayno pellite ƴettade ɗe eɗen gandi hikka e oɗo ziyara ɓe kaali hen wonde pellite ƴettama pour oɗo juma woni fewnite kadi ha yaada e jama noon tigui Amadou walla ne ɓuuri andirede tan ni wiye rawda ceerno Saydou saabu ene anda ete ceerno Saydou ko ɗon leeli ziyare ne waɗa toon gammu ne waɗa toon hitande foof mataw tan ma par haade gammu en tout cas ne ɗamina haade gammu so Allahu lamɗo jaɓi ɗum noonne ko ɗiɗon liggeyaji ene moƴƴi hen yaccinde ɗum e kadi fewndidde ha ɓuura yaadude e jamanu hande hay sene anda ko juma mo ganduɗa fewdanoma ha feewi ha machallah ko gaynuno ko ni parani seni fewndite kadi ɗum ɗon ne ina waɗi fayida Amadou ne waɗi fayida Aissata nde tawno aɗa andi jamanu yahata ko ene dirta yahata kadi ko kewendi yimɓe ne ɓeydo hewɗe aɗa andi hande o so wiyama événement baɗono événement ne wayno hono oɗo ziyara mo ganduɗa ko ziyara ceerno Seydou Nourou Tall
wondude ceerno Muntaga da hatal aɗen gandi ko kewendi yimɓe ummotoɓe nder Sénégal e caggal Sénégal ha tengti ɗo e Dakar tan nokku ɗeɓat faɗirde yimɓeɓe ɗum ɗon noon yaccinde on ɗon nokku ha tengti juma o ɗum ɗon kadi ko hunde wonde fayde kadi juste kadi hawri e mawɗo leydi ndi ne jogui eɓɓore hisɗitinde walla fewnidde yoga e nokkuji diine ɗum ɗon kadi eɗen gandi maɗum ɓeydo kadi ha joni arde tawta ko yewti ko e pewnirgol on ɗon juma ko gueɗal banggal fayida noon tigui Amadou ɗum wonno komin gaddannomo ne roɓɓindu jaydede moɗon haade ma yaade aysata haade ma yaade mi waɗima annoncé guilen wala yalti teddugal ala mi yaltani teddugal aɗa andi wadde noon ko noon udditirɗen uddiren bisimilla ɗum noon Aissata ko hunde cuɓiɗen ruttude rewɓe galle o teddugal rewɓe galle o noon so wiyama alay saago limtenɓe woni wonɓe to banggue télévision ɓe ene mbaɗa gueɗe payidinde guila noon e animateur uji ɗi woni waɗoɓe présenté woni émission ngaji ɗi ko noonne kadi e jaggoɓe hono kaɓirɗe ɗe hani e an aussi mbaɗo présenté e ndeɗo yewtere witede Revue Des Titres wadde en gadorto Aissata Ndiaye eɗen jettamo no fewi eɗen mbiyamo kadi bonne fête Oumou Dieng heeɗani hen caggal Fan Ndiaye heeɗani hen caggal Dieynaba Sow Aïcha Wane Tidiane Yatou Sarr Salimata Dia Bassoum e wonde Salamata Amadou Dia eɗen gandi ɓeɗo kala ene mbaɗɗo gueɗe payodinde e to banggue jewteɗe hani e to banggue hono Revue Des Titres ɗi kono kadi Aissata ɗum noon foof so tawi laatima won rewɓe kadi wonɓe less ina pilma ina pewna ina mbaɗa kala gueɗe ɓen ɗon goni Mati Simal Ndeye Fatou Mansali to banggue technique machallah ko rewɓe dariɓe dawoɓe subaka law sa yiiɓe e nder terrain ɓe bakkiɗi caméra ji sa yiiɓe e nder terrain aɓe poɗodire pour dañde image moƴƴo hokkude e yeeɓiyankoɓe ɗum ɗon sa yiiɓe tan a yurmotoɓe mais kadi ko gollal ngal namdi hen saahaji mbiya kamɓe ɓurata ni hay yoga e worɓe tawi ko sosoɓe walla jajaɓe machallah donc mention spéciale e oɗo 8 mars woni ɓenduɗo hanki kono ɗum ko assistante men kadi aussi ene woodi Dieynaba Diallo mo ganduɗa kañum ne heppata haɓata ene ara walliddeɓe to banggue technique e to banggue kala gueɗe ɗum ɗon noon ɓeɗo cuuɓiɗen rewɓe golloɓe ɗo pour deɓe teddugal kamɓe kadi ɗe mbiyaɓe tan bonne fête kono kadi Aissata yiɗande hoore mum wona añande bandum oɗo ñalawma hande 9 mars ko ruttude teddugal joom suudam mo ganduɗa ko hande waɗata fêté anniversaire muɗum ɗon kadi ko hunde wonde fayde kono ɗum ko aussi ko wiide nene jarama yummiraɓe aduna o foof jarama noon tigui Amadou ko wadde souhaité un joyeux anniversaire e joom suudam miñam widemo tan yo Allah rokkuma balɗe juɗɗe battane moƴƴe Allah ɓooyna hakkude moɗon Allah barkina sukaɓeɓe barkina foof ya barka Cheikhou Tidiane wadde ko ɗum min uddita roɓindu jaydele meɗen ko noon tigui noon min udditiri 8 mars min guddiri émission meɗen yo Allah waɗanen jaami kisal Aissata Ndiaye Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗano en e banggal caméra o Allah jarama on jarama